Ngaddani en tindinore hande lawol ngol a tokkata télécharger kala application marɗa haaje fo ha duniyaru nasta website ma bo site kala je marɗa haaje fo ɗuɓɓe nder meɗen ɗon guida be saɗirmaji a wara nasta play store ha télécharger application sai ɓe mbima lesdi pays maɗa je gonɗa ɗo dugana ka télécharger go application man ko nastugo website ko site feere dalila majum min gaddani en tindinore lawol ngol a tokkata kala ha gonɗa ha duniyaru fo a wawa nasta dede kala ha marɗa haaje fo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jengol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. To banta nan ɗon min tindini en dede ko larani hala application télécharge go application ko nandi be majum amma hedde ko naste nder tindinore ma ɗo miɗo toroɓe ɓe abonayi kabde ndare sagal jungo moɗon ñamo on daran bindi boɗeji ɓe bindi abonné ma bo subscribe a habda abona a laran kongel feere banta lenguru a mema dow magel ko garta hanko tatoy se mema ngel dow ɗon hokkatama kala nde min gaɗi vidéo fo an ɓe artata yerɓonoygo message ɓe kolluma jengol Placo TV yerɓi vidéo ol keson heɓa nasta jandara botorɗa be majum e ko nandi be majum a habda a waɗa like bo seragal jungo maɗa nano ɗum a yen kurel feere waɗi like man nder ko ɓeddata sattinan gomin jokke holla min vidéo jamini ɗo pottana on to partage go lien vidéo may ɗo bo ha nder groupe ji maɗa WhatsApp Facebook e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe kabda nasta ndara non tinnore nde min mbi on hande de ko larani application ji ɗuɗɓe nder meɗe yake feere to min gaɗi vidéo min gerɓi to min matini ɗum nda ɗon télécharger application may ko nandi be majum sai a tawa he a ɗaɓɓiti a yi'ayi application may samma ha Play Store ma bo nda application may a wara ha télécharger ɗum ɗo sai ɗum holluma ɗum télécharger tako ma bo a télécharger application may sai ɗum wara ɗum holluma ɗum huwata ko waɗi application may ɗo ɗum duganaka dede ha lesdi marani gonɗa dede ɗuɓɓe nder meɗe yake feere diga wonɓe Cameroun musamman ma wonɓe Tchad on ɗon bollona min yake feere on mbiya min to min tindini application ɗo on kabda on télécharge application may ɗum to salo télécharge ko nandi be majum to min ɗo matina ɗon application ji goɗɗi feere ɗi duganaka naftirego ha pays ji feere ha lesɗe feere non website ma bo site ji feere a yiɗi a nasta ha internet nda waɗa recherche hunde feere a nasta site ni an kanko website mi andi anduɓe website ma bo ko site ɗo pama dede ko min photo to sai a wara tawa ha nasta ɗum sai ɗum salo nastugo habdana ɗum a mari connexion a mari ko ɗume fu amma a wara nastugo ɗum ɗum nastatako to habdi ɗum holluma dede ɗum wima pays maɗa je gonɗa ɗo duganaka nastugo website may ko nandi be majum dalila man minon bo min mbiɗi to min gadduno en application feere to a active application man ha téléphone maɗa kala website marɗa haaje fo a nastan e kala application wanga marɗa haaje fo a wawan télécharge a naftira be maga ɓe koye ɗum dalila majum min giɗi on mbatana min hakkilo boɗɗum gion dede application ngel may ngel hani télécharge e lawol ngol tokkoto activer on nu heɓa gaɗon ko télécharge go kala ko marɗon haaje fu on nasta kala dede site je marɗon haaje fu banni banta mi matin ton mi notoro on ko nde kabde ballite min dede ko larani hala partage go lien ji vidéo ji may ɗo banta min matin ton vidéo ji may ɗo ɗi ko yawi waɗugo ɗuɗɓe nder moɗo woɓɓe feere ɗo pamana min woɓɓe feere bo pamata ɗo ƴama min noy on mbayri waɗugo vidéo mi mari haaje vidéo kaza useni habdu yermonoyam vidéo kaza ko application kaza miɗo matina on waɗugo vidéo may ɗo ɗum saɗayi ɗum hoyayi ɗum kugal on tengal ngal sei to a joɗake annumi no ɗum waretema no ɗum warete ɗum waɗena e a wara hosa a joɗo a waɗa vidéo may ɗo na bo a waɗa tan kosan joɗoɗa tan mbiya a wolway noon dole sai a anda ko a wolwata a anda no a warata ɗum ɗaɓɓita montage ɗum ɗaɓɓita moyen ni an kam na ɗum hunde hoyde dole ɗo ɗaɓɓita sai to a majjini sai to a wonni wakkati maɗa a wara a waɗa ɗum nden min gaɗa ɗum yake feere min toro on kabde partage a lara ko nde aɗo bo toroɓe majum amma to mi torake ma habdu partage lien man ko bo waɗu like ko a accana min commentary heɓa encourage min heɓa YouTube bo publia vidéo may ɗo sai a tawa a meeɗayi waɗugo ko nde gotel non ma ɗo ɓedda mbarango min jokke min on bo min andi bo kala mo larata vidéo ji jengol Placo TV laari go ɗiɗi tati fu min andi ɗo botoroɓe majum ha vidéo la min ɓawol min tindi noon dede lawol ngol hani a tokka a télécharge YouTube original a naftira be majum ngam kanjum on hani dede a naftira ɗum hokkama a waɗa like a waɗa sharing pa partage kuje ɗo man e ko nandi be majum ni ngam min ɗo toro on useni dede kala wallinde ɗe anduɗa a wawan balliramin fu heɓa jengol Placo TV ya yeeso heɓa dede kala ko hani min gaddana en fu min puɗɗa waddunoygo en vidéo ji dede ko larani hala dede commerce en ligne lawol ngol a tokkata soda kuje en ligne lawol ngol a yoɓirta no maɓɓitirta dede kuje ɗon e compte ha noinde majum blockchain e ko nandi be majum ni kujeji feere en andi banta min wiyatan ko nde duniya ndu ɗo ya sanjago ndu ɗo sanjo ndu ɗo ya yeeso yeeso wakkatire feere en tammi woroygo wakkatire nde a fotayi man jogoɗa ceede mbiya a naftire be majum ha lesɗe feere jotta ha lesɗe feere ha gure feere misal ko bana haccin min mati noon ha vidéo ɓawol wodi nokkure nde ɓe jogata ko ceede ma sam jotta hamɓe goɗɗo jogo ceede yaha boutique wiya soda hunde ɗum watta seede goɗɗo yerɓanma transfert gal internet e ko nandi be majum tan ha meɗen bo ɗum tammi warugo enen ma wakkatire feere nda ɗum waɗi ma joni ma en giya ɗum amma duniya mai ɗum ɗo sanjo ɓe tammi waddoygo yake feere en pota ene ma jogoɗen ceede e no hani bo a sodira kuje ha internet to a andana ɗum nayi ɗum torete dalila majum min giɗi min puɗɗa waddunoygon vidéo ji tinnoje ɗeɗe ko larani dow haala man ɗo amma min ngala moyen waɗugo non may ɗo ɗum ɗo ɗaɓɓita kare kuuɗe ɗum ɗaɓɓita kujeji feere feere ngam may kanjum min toroto on balle min ɓe ɗeɗe dabare nde hani balliron mum fu diga partage go vidéo ji may ɗo ngam to YouTube may ɗum yehi yeeso ɗum mawni ɗum may ɗo hokkay min non bo min mara ɗeɗe bawɗe waddango ɗeɗe kala ko min mari haaje fu
dammi on pamanen sakiraɓe ngam mayɗo en dille nder vidéo mai gen tinninore ndende tindinde lawol ngol tokkata télécharger kala application mara haje fu gendede non tan misalorago. Sakiraɓe arande man noni to en gari en nasta nder application Play Store en jaha en télécharger application ngel mai ngel tammiɗen naftirgo ngel tindinde application yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nasta nder Play Store meɗen ha en jaha en télécharge application mai en tindina de no ɗum warete mi tammi mo fof andi Play Store jotta kam da Play Store meɗen banni wawa to wari am memi do Play Store mara ɗum maɓɓitanake ma wara babal windugo ɗo sa wara winda da inde application mai ɗo dande ɗo mi windani on sera ɗon inde wangi boɗɗum mi tammi on dari ɗo windi Tunder VPN exactement banta on laari windi ɗon to a windi ɗo majum sai a waɗa recherche wawa to waɗi recherche da application mai ɗo hangel ɗum tammi waddonoygo ma mi tammi on dari da application mai no ngel wayi en mbawa memugo dow magel heɓa ngel wanga boɗɗum daren mi tammi en dari da logo application mai ɗo no wayi laari da inde man ɗo a tabbitina hangila dede télécharge to en dirtotono les ɗo misalu en gara en dara dede himɓe no e télécharge application mai ɗo himɓe ko ɓurata million sappo ko ɓurata 10 million télécharge application man ɗo naftirɓe application man ɗo ayi application je yimɓe million sappo télécharge naftirɓe majum andina ɗum application je wanyo to waɗi télécharge application man a timmini a laari mimi télécharge application mai ɗo sai a wara mema ɗo ouvre ɗo banni sai a mema ɗo majum a maɓɓita ngel ɓawta memi dow majum banni ɗum waddunoytama ɓawta memi dow majum foti ɗum waɗa recherche foti ɗum arande maɗa maɓɓutugo application mai ɗo foti ɗum neɓa to ɗum neɓi a rena ɗum waɗa recherche ɗum timmina to ɗum waddanima sai a wara mema dow ha accepte banni ɗo mi tammi amma hedde ko waɗa accepte man ɗo a laara a janga charliji maɓɓe ɗo ngam ta aya kala application je nastuɗa fo to ha tawi ɓe gaddanima bindiji charliji maɓɓe ɗo hani a daro a janga dede charliji maɓɓe mai dede ko ɓe tindini ngam ta jangaɗa hunde feere ɓawa ɗon a wara a tawa ɗum waɗanama no giɗɗa an bo jangayno charliji maɓɓe man ɗo sai a janga charliji maɓɓe mai dede no mariɗa haaje to tawi na ɗum be wolde nde mbowuɗama a wawan dede min tindinino dede application ji ɗi fasitirta wolde a wawan a naftira be application ji mai ɗo ɗi gara ɗi fasitiranma wolde ma be dede wolde nde bawɗa jango fu a janga charliji man ɗo kanjum ɓuuri kala ko nastata fu a janga a fama charɗi maɓɓe hedde ko a nasta sina noon yake feere a nastan hunde feere ɓawa ɗon ɗum wara ɗum a tawa ɗum waɗanama no giɗɗa an bo a jangayno charliji maɓɓe mai to a jangi charliji maɓɓe mai ɗi gaɗanima min mi jangi charliji maɓɓe mai mi laari ɗi gaɗaniyam sai mi waɗa les ɗo tan ha ɓe windi accepte mi accepti mi yerdake charliji ɗi mai ɗi mi mbi ɓawa ɗo mi memi dow majum banni ɗo ni ɗum wawan ɗum waɗa kanjum a recherche sai a rena ɗum seɗɗa ɗum waɗan banni a rena siri ɗum timmini waɗugo recherche en dena ɗum banni sammi a laari ɗum dede no ɗum wadduno en ɓawa to ɗum waddunoyima banni ɗo ni foti dow ɗo seragal jungo maɗan ñamo dow ɗo ɗum waddunoyima a yedra po pays fu ko ɗum waddanayima ta dama an kam waru les ɗo haɓe windi connecté ɗo mi tammi a laari les ɗo haɓe windi a connecta banni ɗo sai a wara a mema dow majum banni tan ɓawto a memi dow majum ɗum waddante banni ɗo ma sai a loro a janga dede ko ɓe wima ɗo a wi a accepte a yerdi sai a mema dow ok tan ɓawto a memi dow ok a laari no ɗum waddanima déjà a laari no ɗum windi déjà jotta a laari dede drapeau pays je ɗum subtaniyam mi tammi ɗum drapeau Italie na banni to jotta ɗo kala dede application je marɗa haaji fu a wawan a télécharge application man a naftira be majum kala website ma bo site je marɗa haaji fu a wawan nastugo wala ɓe mbiya ngam an aɗo Tchad ko aɗo Cameroun ko Benin ko Sénégal ɓe ngala naftira be application man ɗo ɓe duganaka naftirgo be application mai ko nastugo website mai ɗo an ma a fota yana a wawat naftira be majum jotta en mbawa en ngara memen dede ɗo alama drapeau man ɗo banni foti a laari ɗum waddunete a drapeau lesɗe feere feere nda Italie France Royaume-Uni Allemagne États-Unis Pays-Bas ko nandi be majum Canada ɗum waddunete dey kuje ɗum a suftan je marɗa haaje amman déjà min ɗo suftaniyam je Italie ngam mai ɗo mi sanjata ɗum kanjum mai waɗaniyam a wawan ngara seragal jungo maɗa nano ɗo ni a wara mema dow majum ɓawta memi dow majum a tawi dedei paramétre ji man feere feere ne a paramétre dedei ko marɗa haaje fu to a nasti a laran a yiya dedei ngam en fota mbiyen en tinina tinnore mai nde pat mare sei to a nasti an be hoore maɗa fama dede ko ɓe mari haaje ngam ta vidéo meɗen mai ngol juuta ɗo on lawol koygol tokkata to a waɗi active application ma ɗo ni ça va de diga ɗon kala nde nasti Play Store fu kala application je marɗa haaje fu to min tindini application man ɗo ni to a waɗi a windi inde majum ɗum waddante application man ɗo a wawan a télécharge ɗum a naftira be majum bo to a yi ɗum salake ɗum homma to ɗon kam na ngam application mai ɗum wala hu ha pays je gonna kam sai dai probléme mai ha téléphone maɗa yawwa banni ngam andi téléphone ji goɗɗi ɗon yake feere tawa habda naftira be application feere ɗum taro salo ha téléphone maɗa sai dai to probléme ha téléphone maɗa woni amma na way ngam te application mai ɗo wala huwa ko waɗa dungayere hugo dede ha pays je gonda to ɗon lawol koygol wala tokkata wara to active application ɗo ni saba haala timmini ga ɗon yawwa sakiraɓe mi tammi on daari lawol koygol wala tokkata active dede application mai ɗo ɗum hunde on hoyde to active ɗum nde gotel ni sawa diga ɗon kala nde marɗa haaje fu application je min tindini fu ma bo ko nami non tindini application man ɗo ni to a mari haaje application man ɗo ko wiɗa ɗum duganaka télécharge ko ha lesdi maɗa pays je gonɗa a wawan a télécharge ɗum a naftira be majum be koyɗum mi tammi tindinore mai ɗo nde fottani on sakiraɓe ngam mai ɗo min nutoroma
tajitu waɗugo like non tajitu yahugo les babal commentary accana min commentary je encourage tami to wodi ko a famai ko shawari fere ko dabare fere marɗa haje hokkugo min bo windan min ɗum les babal commentary ɓuran du a wara gal whatsapp a wiya a wolwana min yake fere taw to a wolwani min ha whatsapp ko min keɗitaki message maɗa ko min keɗito ɗum a yiya min jabakima gam to min keɗitaki ɗon a wolwani min gal whatsapp yake fere taw min no sukli goto fota wiya wakkati me jabete amma to ɗum ha kuje ɗo ha commentary a windani min waɗu wakkatire nde min garta min dara commentary ji yimɓe fu min kosa dedeji hani min jabo to ɗum goɗɗo ƴamti mari haje min girmana ɗum fu min girmana ɗum non gam may kabde dede kala ko marɗon haje fu to on pamtayi to vidéo fere tinnoje fere marɗon haje min puɗɗa waddango on mbawa winda komin les babal commentary mbi on minda ko marɗon haje min bo min kabde min giya min ɗon mbito kone min ɗon nder sungurlaji dede min matinta on balle ɓawo ɗo fu min no kabda ɓe école jangguirde min ɓe Sali Hassan man fu amma on gi vidéo ji meɗen kam ɗi daraki gam min giɗa vidéo ji meɗen daro to vidéo ji daraki min ngala gaddadi dede no hani ɗuɗɓe nder moɗon no shinka dalila may kanjum waɗi min kabda dede ko min jahi école min jahi min garti kikiɗe ko nandi be majum min kabda hedde ko hira min giyani min gaɗi vidéo ma bo si ñande alal e ko nandi be majum ni min giya min gaɗi vidéo ji kam dede ɗi darata ko min gaɗa ko waddanko en ha Jengol Plateau TV gam ɗuɗɓe nder meɗen ɗon mana ɗum no fottana on gam may kabde ballita heɓa kugal men ngal ya yeeso tawi min pawani sakiraɓe nda numéro ji amin on di whatsapp maranɓe haja nastugo nder groupe ji amin je whatsapp on mbawi matugo min do numéro ji meɗo min gata on heɓa dede kugal meɗo ngal ɓuura hoytinango en on jarama sakiraɓe ɗum derrawo moɗon Adama Haruna.